subhanahu wa ta'ala wi intaliqu jehe ila ma kuntum bihi tukadhibun ko pennuno ɗon ko gongdino ɗon ko to aduna yani jehe to bimanaɗo e oɗo aya nde subhanahu wa ta'ala haalani men wonande ɓen fennuɓe semtunɓe Allah e nelaɗo mum e ñalawma padaɗo wonande yawmul fasli o feññiri ɗo kadi façon goɗɗo e lepte Allah tawi ɗen leptenen ɓen haqqillaji ina kuluhulik ɗeɗo lepte yani ina dutta kala muhbitin awwabin يعني فأخبر بأنهم يؤمرون بالانطلاق إلى ما كانوا يكذبون به في الدنيا يعني بمبيه جوني بغري باتياك الله ببه آدم غري أميما أدون جتيما يوم القيامة هاي هودة بنغدان بيدون دي وحنو ناي بيدون دي وحنو يم بيدون دي وحنو كاج بيدون دي وحنو نياج ɓeyno ndewatno ko weli ɗumen goto fof e garadiyel mum goto fof yiddeyel mum joni noon ɓe jottima yawmal qiyamati malaikaji ɗi ɓe gara ɓe jotto e malaikaji coggoji he malaikaji ɗi mbiyaɓe intaliqu jehe ila ma kuntum bihi tukadhibuna ka pennanna ɗon ko jehe ka pennanna ɗon ko nana jehe to on jiiɗo allahu akbar so ɓe ummima ɗo hoɓe jaha allah wi aɓe intaliqu jeha ila zillin e ndiye ɓuuɓri ila zillin e ndiye ɓuuɓri ndiye ɓuuɓri nana jehe to ndiɗo ɓuuɓri ya muhammad wi salasi shu'ab hodi waɗi pecce tati shu'batun an yaminihim wa shu'batun an shamalihim wa shu'batun min fawqihim siko ɓe ummiwoɓe jaha oɓe toɓɓi ɓuuɓri ndi hen taƴitinde ɓuuɓri ndi heede ɓe junngo ñaama taƴitinde wonde nde heede ɓe junngo nana taƴitinde wonde nde heeda ɓe dow ndeke yo ko bone toɓe nela to ɓe nela ko to ɓuri bone bon on nganndi bone bonani boni ko koko ɓuri koko ɓuri bone bon ɗum boni goɗɗo wima won ko ɓuri ɗum bon ko ɗum ɓuri bon subhanahu wa taala wi so ɓe ngari haɓe jottima ɗon fal mouradu annum muhiɗu bihim min kulli janibin yani bone ono filtiɓe bangeji fof ɗon woniɗo aya goɗɗo qur'ana wi ahada bihim suradiquha ɗo woni oɗo place woniɗo cuurti jahannama filtotoɓe bangeji fof suradiquha woni keɗɗaje woni jiɗo turbine waɗateni ina waɗe hakkude turbine place ɓe wonɓe ga jiyata ɓe wonɓe to ɗum woni surade o ga go heɗɗawa heeda ga go heɗɗawa heeda ga go heɗɗawa heedaɓe dow allah wiyaɓe la walil ɗum ɓuuɓani laysa bi dhillin fala yaqi min harri dhalika al yawm wona ɓuuɓi ɓe wala yughni min allahab lewlewndu gonduɗon ndu e tampere nguleki gonduɗon ki ndiɗo ɓuuɓri ittata ɗum la yughni min allahi lewnewdu jahim lewlewndu bone toɓɓudu mon ndu ndiɗo ɓuuɓri ndu toɓɓi toon no haɗanta mon ɗum eɗen moni allah ɗo woni ɗo allah wi mon suratul waqiat ɗo woni fi samumin wa hamimin wa dhillin min yahmumin la baridin wala karim ko ɗum nguleeki walla mbiyen ɗum ko ɗum mbooyi gonduɗo e nguleeki gonduɗo e ɓuuɓri gondude e nguleeki ɓuuɓol ala ɗon teddugol ala ɗon allah wi inna haala jayge nge soɓe mbeeliinge soɓe mbiyama jehe ɓe toɓɓi ɗeyɗo shobuji ɓe ngari haɓe mbeeli ɗum nge accat haɓe naata ɗum heedaɓe junngo ñaama ɗum heedaɓe junngo nana ɗum heedaɓe dow innaha e ɗo e o place mo jayge nge woni ɗo allah wi ko ɗo tarni targe weddoɓe bi shararina peette feetere hen fof kal ƙasare foti kono building ni feetere fonde huɓere so maɓɓima dow ma hoɗo ñifoyta hol pompier jogorɗo ñifde guleeki maake
jayge ngeeɗo ya muhammad tarmi honge werlo honge weddo bisharar e pette e peete kal qasri poɗɗe huɓeere enen fof en nganndi huɓeere men ɗum ɗo so moƴƴima dow neɗɗo ɗo roodi men tan ɗum ɗo tan ngel ɗo kuɓeyel kecce eɗen nganndi ɗo dakar kuɓeejo mum a kakadi sabu mawni ɗo tan koko nande bildine no walla ko nande ko juuɓe keɓe jogii koɗa wona ɗum tan mawnen walla radio o kono keddi ko kayno hakadi kono noon ɗeɗo kuɓeeje ɗe ngannduɗaa ko jomiraɗo subahana taala anndi doole majje ka anna yani ɗo mbatteɗo haqqillaaji ngeeɗo jayge hoge yatatayaru min acharar mutafarriqa fi jihatin kasir yani no ɗe mbasa ni no peete ɗe mbayi sarade mbatte haqqillaaji yani ayeje qur'ana jaata ɓooye ngadda ko wiyete balaga ngadda ko wiyete balaga woni ko no mbiyeten ni ñaamde balaga wa e jangde kono ñaamde waydi hoɗon nganndi aɗa wirto ɗon leegal tan wooda ko nangi hinere ma sonda ko saga ma tan ko jiccaade wona tawena sofi yani balaga wa e jangde kono ñameele mbaadi ni wona ñamde sa meeɗi ko reedu nattan wawnande tan kono ɗo tampata ka waajo ko modde tan wonata jallo forkita tan no moɗa joni noon ɗo no wayi hawnaade keɗe no waɗi ɗum o wi jayge nge tarniyo nge weddo bishararina peete kal qasri ka annahu caragol peete ɗe ye peɗel amɗide ayi peete ɗe no mbaɗata ni tarararata ayi ka annahu ma mbiya caragol peete ɗe o ni peɗel amɗide mbaɗata ni de o ñini peɗel amɗi carorto andi ko ni peɗe wa tararata ka annahu ma mbiya ɗum yaadi jamalatun ko gelooɗi sufurum keewɗi andi gelooɗi sine jaha huɗi keewi a andata koyngal jaawal koyɗe gelooɗi ayi kono koyɗe gelooɗi ɗe no keewiri no mbaɗira ni o wi ko noon o waɗiri oɗo misal to arabeɓe wonnoon ɓe mbaaɓe ɓe paamaani peete wonnoon ɓe keewaani duɗe on waktu ɓe keewaani duɗe wonno ɓe keewaani ko ɓe ndefata ɓe jarata ɓe ƴakkata ko temarojo ɓe ƴakka jara kosam gelooɗi joni noon gelooɗi keewɗi siko ndeddiɗo ne jaha koyɗe ɗe a wawataɗe yiidude yi koyɗe gelooɗe a wawata ɗum yiidu ay on paami kalɗo koyɗe gelooɗe a wawata ɗum yiidu an noon no heewi ka annahu ma mbiya caragol peete ɗe fi kulli janib jamalatun ko ɗum gelooɗi sufurum keewɗi ɗum ɗo heɗen mooli allah subhanahu wa taala wi yani هذه النار يتطاير منها شرر متفرق في جهات كثيرة كأنه القصر عظما وارتفاعا وكأنه الجمال صفر لونا وكثرة وتتابعة وسرعة حركة كرت أي نقول ده بعد ذلك كرت نون تأتي ده ما يعود ما نمود غفتا نتو جم تأتي ده غفتا ما جم ده رفضير ما هو بند ده رفضير ما هو بند ده نجوا ودول ما نجوا رداد سبحانه وتعالى يا محمد ويل يومئذ للمكذبين ويل ودني oɗo ñalawma on mbo dañaani mbona duñana ɗum ɗe ɗo lebte waylun yawmaidin lilmukadibin waylu wodni ñanden on mo ngannduɗa ari oɗo bone yale mum dañaani kakkitowo kole on de dayi burgol ñande heen yani annabaɓe jaɓani ɗum gollal mum allah jaɓani subhanahu wa taala wi o de dari ñanden mum allah rutino sifanomen oɗo ñalawma o ɗaccani de on dani kam ñalawma o ko ɓuuɓri ndi ko ɗum peete ɗe ɓuri kuɓeje mawnude walla heɗe ɓuri heewde million ngeloɓe jahdowo laawol gotol no koyɗe mum foti ni o wi ɗumen oɗo ñalawma keɗe onon julɓe ko hada yawmum la yandiquna hay goto haalta onon de mbiɗon oɗon jogii yimɓe toon so ɓe ngari koɓe tottaɓe konngol oɓe kaala haadana oɗo ñalawma ko la yandiquna hay goto ngaftata konngol laya hay goto haalta wala yudanu lahum hay goto hay mumen dokketake autorisation fa yatadiruna sako ɓe dokka ngantu hay ɗum ala
a wiyata an tan parenthèse mi ñaagi en konngol saka dokkeɗa mbaɗa ngan to dañata hay gooto haalata hay gooto sakkatittaake hay sa sakkatinamane a wawa gantinde hay sa tottama ya ɗaɓɓu ngam to jaɓata wani noon ñalawma o konnguɗi ko jaggaaji subhanahu wa taala wi oɗo ñalawma homo wonde weemre homo wonde kulol ولا يوزن في الاعتذار لأنه ليس لديهم أجر صحيح ولا جواب مستقيم على أجر تشلد على كونغول فوتا جاباد بمعنى بكالتا هلكو لمعنى بكالتا كنفتا فكأنهم لا ينطقون وتقول العرب لمن ذكر ما لا يفيد ما قلت شيئا بمعنى نيبت الذي ويل يومئذ للمكذبين ويل وودري بأن باب الله ند jeertini ɗumen ɓe cali allah wi oɗo waylun yawmidin oɗo dewɗo e oɗo yawmum la yandiguno mbo firtanta mon ko wayli wodani ɓen ɓe annabaɓe noddi cali jabde hada no ɗum ɗo ya mouhammadou ko yawmul fasl ñalawma ceerungal gonga fenaga jamanakum min pottitini on wala wallina yadinoɓe ɓe fa in kana lakum kay sifoɗon jogui peeje faki duuni pewje ye toɗon jogii peeje ngee goto fof addo e feere mum waylun jayge bonge wiyetege woodani yawma idin ñande hen lil mukadibin ɓen yeddu ummital li anno qad zahara lahum ajzuhum wa butlanu ma kanu alay fi dunia dendagal koɓe mbawno e koɓe kattanno e koɓe jogino e koɓe cuusno fof boni firtima ya mouhammad innal muttaqina hulɓe allah ɗe fi zilalin ñandir hoɓe goni e ɓuuɓe yo allah wanmene mumen innal muttaqina hulɓe allah ɓe fi zilalin hoɓe gone ɓuuɓe wo uyuni ne calli ndiyam guinenaɓe ne paami ɗum no feewi heccan gueɗe guine woni guine nde haɗa wiye calli ne mbaddi ɗum tegendiri ɗum ɓe jiiɗa leɗɗe sappo no daari fof so ari ɗon tawa weeru ndiyam ne wayno ñanden kadi duuɓi 50 e nder Fuuta ma hay beɓe hay caalol gotel ɓeɓata ndeɓoloñen ndepo deppoloñen so ari ɗo tawa ɗo liikon tatoña ɗo torɓaɗa jagga e allah wi yawmal qiyamati to nanaten to ko taki ɗum wel ndeke yo eɗen ɗo poti andude ndeke ko taki aljanna wel aljanna heew ndiyam ndeke kala ɗo ndiyam ala jamalaɗo yani kala ɗo nanɗa ɓuuɓri ala jamalaɗo le waɗi noon kala ɗo ɓuuɓri ala leɗɗe ngala ɗo kala ɗo leɗɗe ngala ɓuuɓri ala ɗo kala ɗo jamala ɓuuɓri ndiyam ala ɗon leɗɗe ngala ɗon ɗum taki subhanahu wa taala wi hulɓe allah ɓe hoɓe gone ɓuuɓri gumde hoɓe gone nokkuji tiiɗ hoɓe gone cahal fi dilalil asjar wa dilalil qusur hoɓe gone ɓuuɓeje leɗɗe e ɓuuɓeje kuɓeje lorlo nguleeki heɓataɓe lorlo jangol heɓataɓe bi khilafil kafirin en luuri joni aya yawtuɗe ɗo ɗoɓe mbiyanoɗo fi dhilli dhi salasa shu'abin la dhalilin wala yughni min allah kama taqaddama allah wi oɗo aya to suratu yasin so a jeehi toon moon taw toon allah ne wiyen hum ɓeɗo hulɓe allah wa azwajum e hono mabɓe kala fi dhilalin ala lawawi koɓe gone ɗen diwaji muttaki'una ɗum hoɓe tuggi soganeji goto fof no waɗi ni no wiiti tuggata sogon tan ko beltiɗo hono gujjo ni on men nande gujjo no waɗi ala sa dañtani ni lalortoni ko beytiɗo poftiɗo ni allah wi fi dilalin ala lawawi ko ni hoɓe tuggi soganeji goto fof ne yewtida e sehil mum hoɓe kuccodiri allah wi o fawake ɓe gaddane ɓiɓɓe leɗɗe e façangaji mum mimma yastahuna koɓe tuuya kala koɓe meeɗi yidde saabu wonko ngarata e jeere jiya ɗum a wawa ɗum sodde haɗa wona hen ganal lemƴiɗo ha maaya meeɗani ɗum toon noon koɓe gaddanteno ko koɓe gaddante koɓe ñaama ɗum hoɓe tuuyano ɗum ɓe mbawa ɗum dañde on noon koko yeeyateno ɗo noon hande mbuuɗa ala a tattit tan sa jooɗi a suggi sogoni a heɗat ina fotema sa darima ina fotema saɗa yana wondema sa ɗanima ina timma sa haftima toon mbi adama jogori ñabde an so allah jaaɓi so mbi adama naati aljanna ko nden durat taw ɗum wiyetake addu wecci tesanam kilo kañum kam ko jogui tan koke gasata ko famɗi fof ko neɗɗo dañi miskin allah poɗɗo galas en dañata ko fote sénégal ma dañ ɗum wuuro
jogorani ñamde banan Allah akbar goto ko yo fatije goto burmude taw goto ene subhanahu wa ta'ala wi kulu ñame Allah wi abe non bismillah ñame washrabu njare hani'an yo wontan mon jam yo bubon bima kuntum ta'malun ndeke yo hebat dum kadi ko gol bima kuntum ta'malun ndeke koko baɗanno ɗon ta aduna joɓa ɗon ɗo ko amal ko golle gaddi ɗum fona min ko mbi kaari he yo Allah ko moƴƴo tan enen kam ken yaafa biduni amal golle ngala enen ken yallaɓe enen en gandi enen ken yimɓe kaari mala to bima kuntum ta'maluna ko mbaɗan ɗon jamma ñalawma ko ɗum woni hande ñammina ɗon ɗo jarɗon ɗo hande nosɗon ɗo hande ko jiɗɗon ko on mbawana hebde Allah wi hande noon keɓe yo ɗuɗon kadi wontana mon jam hay goto reedum dogata hay goto musitake reedu hay goto aretake tension hay goto aretake jabet hay goto aretake distancirie manda no mbiya toon ɗum ni reedu salinde doglu tan du yindu darataka wonti bone ɗum fof ala hen a hattata ko a fiifata ko a ɗojjata hay hunde ɗum tagi subhanahu wa ta'ala e simore arore nde joni subhanahu wa ta'ala no sifo toon ya Muhammad ñande jiiɗon aljanna joni ko yo koññade ndiye toon ko yo aduna yoɗaɗi ko Amérique may ko golle puy so hendu mawɗo wirtima ɗum tan ko wonande ko wurade wiye doge subhanahu wa ta'ala wi men ɗo innana minen ya Muhammad kadhalika ko ni najidi min jabatal musinina moƴƴinɓe golle mumen aduna moƴƴinɓe golle mumen fof ko ni aya goɗɗo wi inna la nudi ajra man ahsana amala kala baɗɗo ko moƴƴi min jeɓata ko waɗi ko waylun yawma idin lil mukaddibin waylu woduni dendagal ɓen fennuɓe ko Allah habri ko e teddugal wonande ɓeɗo hulɓe Allah e ko jogori teddindeɓe ko yawmal qiyamati Allah Allah joni tan weltini men ni tan o ruttiti kadi e bandiji ayno qur'ana waɗata ɓe o addirinoɓe ɓe o waɗata peete mbaɗe huɓere o ruttita maɓɓe ga dendagal kefeero e façon mu kala so yiɗi o wona mushrik so yiɗi o inde mushrik tan inde mushrik bi o Allah e kaari on woni mushrik yen ñallo barke Allah barke kaari on ko jeygo yahata tan ko tuubani yalti en gila mayani ko jeygo yahata bismillah mbaɗen fatere yo barke kaari cuure walla yawɓene juuro yo genale ene ɗaɓɓa e genale he barke ma hen tuubani ɓe woni mushrikinen ɓe goni ɗum ndewa Allah hoɓe mbadda hoɓe piri goɗɗum e mbadde Allah ɓeeɗo e façon mumen kala ɗo ɓe mbawi wonde guila ñande ɗum tuggi ha yawmal qiyamati e dendagal façon kefere e façon kefaragal mu kala e dendagal façon candalagal e ɗogal tolni kala e dendagal mawna kinare e ɓurnare e ƴufde e ɗo tolni kala ɓen fof so guure ɗum amma yen Allah wiyata ɓe aduna ko kulu ñaame oto matta uyo yani noose ñaame noose goto fof yo wat ko weli ɗum kulu ñaame woto matta wun dakmita ɗe yo saf yo wel si ko refti ko hen moƴƴani on jangi ko refti ko hen subhanahu wa ta'ala wi innakum mujrimuna ko mbawɗo wonde fof ko on sayi sayeɓe yo tan ngol konngol wawi ñaame beltoɗe kono ko on sayi saye holko watte sayi saye holko watte ñaame beltoɗe kono ko on sayi sayeɓe yeto wi kulu wata matta ɗum noon kadi o gali galla wi kulu baqiyato ajalikum ko hedde laje mon ko ñaame ɗum dakmita ɗe keddi koye gurdam mon sabu ko seeɗa wasanastanna bikum sunana man qablakum mamin dewnu mon ɗo min jawni kaccoraji mbaɗe mamin dewnu mon en yani so man tagamna minum bi kufri wa takzimi li rusulina waylun yawma idin lil mukadzibin waylu woduni ɓen jooɗiɓe palni pittali mumen ɗeɗo lebte duumiɗe wonande bitta mattu il qalil tawi koye aduna tan ñamata e ganduɗa ya Muhammad wa ida qila lahum soɓe mbiyama irka'u ndukƴe bimana irka la yarka'un bimana ɗo sika e luttima e adab e haala arab tan ko safata ko ɗo hande ko julde kono haqiqa o ko ibudullaha wa ati'uhu waɗi noon ko ɗum yalkinare ko jabde wonde maccuɗo Allah waɗi noon mawno kiniɗo jaɓata turade wiyata ko turade ko gacce
jaggude koppi ko gacci saka noon tuurade nguyinɗa wona allah wi soɓe mbiyanoma ndewe allah gooto bimana ida so mbiyama irkaw bimana onon tuu gonane allah gooto la yarkawuna ɓe jaɓata nduƴata ɓe cujjata ɓe turatako bimana ida qila lahum bihaulai ibudullah wa atiu waksaw yawman tatakallabu fihi lqulubu wal absar istakbaru yaani ɓe mawnakino ɓe nduuma e mawnakinare ɗum tagi nelaɗo sallllahu alih w sallam wi rawa anna nabiya amara saqifan bisalati waaji gooto yamiri ɗum yo juulde fa qaalu mbi la nahbu ey la narkaw fa inna subbatun alayna minen de min ɓafata min tur ɓafde ni yani min turataka nde min nguyito saabu ɗum ko koyera amen sallllahu alih w sallam wi la hayra fi dinin laysa fi ruku'un wala sujud wota allah wat diinayel ngel ganduɗa ngel ala sujud ngel anduɗa ngel ala jaggude koppi goto e sahabaɓe biyeteɗo ibnu abbas qal innama yaqulu hada fi l akhira hina yudawna ila sujudi fala yastadiuna ni yimɓeɓe jogori wiyede ni koɗe ɓe jotti yawmal qiyamati ɓe mbiya yoɓe cujju tan ka ɓe gowano ɗum to aduna to ɓe jogorani ɗum wadde waylun yawma idin lil mukadibin woyli woodi ni ɓen ɓe ganduɗa ɓe cali jamiroje allah woyli woodi ni ɓen ɓe ganduɗa hoɓe ɓatto kaɗoje allah qur'ana are mum batte haqqillaji ko moƴ simore nde ɗo gasirta ɗo homo namno men enen tum hay goto heddaki allah no namno julɓe fof wiɓe la ilaha illallah muhammadan rasulullah o wiɓe fabi ayyihol fof hadisin ko wiyete haala haala tan haala yewtere yewteteɗe deftere jangateɗe waajo baajateɗo ko dendagal kino waɗe e moƴƴere hol fo haala hol fo yewtere badahu caggal qur'ana yuminode nde gonɗinto holde hen beela oɗo aya oɗon sernaɓe fof jangganim beela ɓe jangganim onon de siko wiyama qur'an ene janggi on jaɓata kono so wiyama ɗa joni ko nande wirduji nanɗa joni walla ceer nanɗa joni onon fof jottoyto to allah wi hol fof ko foti haala hol fo haala kalate ko lesasmane badahu caggal qur'ana yuminuna ko kalɗon gonɗin hol kal haala hoɗo ko woni hol haala caggal qur'ana gonɗinte ko hol kan wobi ayi hadisin badahu yuminu subhanahu wa taala ƴeew tan ɗo qur'ana heɓɓatomen ñande fof jemma ñalawma sabu qur'an ida lam yuminu bi hadi dalail ala tajalliha wa wuduhiha siko tawi yimɓe ɓe gonɗinani ɗiɗo dalillaji noɗi peeñiri e noɗi leeliri fabi ayi kalamin bada hada yusaddiqu hol haala ko wona kaɗo sabu qur'an ko deftere rendinde aduna e lahara feññinde dendagal ummitogol e taguede e laawol ngol ganduɗa hay goto meeɗa hen rew sabu qur'an ina rendini bayanu shafi peññingol laamgol wal haqqul wadih e gonga laaɓɗo car fama balum la yubadiruna ila al imani bi qabla al fawati wa hululi al maut ko haɗi yimɓe ɓe keño ɓe gonɗina qur'ana ko adide ɗum fatato de adi neɗɗo jippotomaade wadamul intifai bi asa wala allah walayt hawnaki yamajo subhanahu wa taala ina wiyata rutto men pour ɓeyde ɗen jogade imanagal ɓeyde ɗen jogade fellital fabi ayi hadisin baado masalan enen ɓe wiɓe ken mumininen enen ɓe ɗo wiɓe ken mumininen masalan enen wona mbiɗo ona mbiɗa ken wahidine joni noon fabi ayi hadisin baadahu yuminu buna hol haala ko qur'ana haalani salawatullahi wa salam alayhi wurdane ka maydane ko holko kanɗen gonɗinde enen eyyi hunde kanen darata ɗum holko kanɗen gonɗin wona qur'an siko tawi en gonɗiɗi qur'an siko tawi qur'ana hokki yamirore ñalawma kaarijo hande ko inde ko haɗi men wadde no nde wi nde gonen julɗo kede ɗo mbatte haqqillaji kadi qur'ana ka lita dabbaru ayatihi qur'ana wi men ko ni dewgal waɗirte ko haɗi men mbaɗen qur'ana yawma dewgal so qur'ana wi men ñande mayde ko ni ko haɗi men mbaɗen qur'ana yawma mayde so qur'ana wi men ko ni koddijo waddate ko ni bandiraɗo waddate ko ni mbi ni yamiri ni jamaji kulla sey ko ni
فبأي حديث قل فور حالي العادة حالي من تو حالي الكمبيوتر كوكو موضع من تويه سيرنا من نون بدت ونون بي بولوندا من نون ولت عادة جامي نون بدت وبأي حديث بعده شغل القرآن يي حالي ها غسني يمني ها غسني هولي ها غسني ليرني ها لابي لنيني ها وي توي شغل دو holko julgo kaadi gombi siko tawi non jaba dum gombinde janga sa wi hada noni no don min kay ko bi juldo hol yamanagal joguda hono gal wiyete يعني لابد يتدبروا آيات بتن حق الله جاء القرآن كلاية جونا هي حقيقة هذا كم بدا مثلا كون عنكي مثلا كي كوي مك كون ولا عنكي جون يا ورا ما هم جونا الله نني كيد رسول صلى الله عليه وسلم kono noon bolonda ma yida anne hada hakkunde de joni noon Allah e bolonda poɗodiri bolonda wi ko ni Allah wi ko ni joni noon mbatta sika tawi Allah ceerta e maɓɓe yeyi serde bandu men de kam moƴƴani kono ƴewde ko Allah ɗo poɗodiri serde bandu on ngol ɗo konngol eɗen ngol jogui o ngol faama kono en cuwa famde sertude Allah ne moƴƴani ngay ɓuuri bonde sirtude Allah moƴƴani kono noon ɓe neɗɗo woppata bandu men joni noon banden Allah pooɗodiri banden mbiɗo koyngal teeɓ Allah ne wiiga e dande teeɓ tamɓe jaggi joni noon on mbaddata Allah ayi la budde ɗum ɗo joni wona tan haala kana haale la ko sharia ko shari'ati l'Qur'an wa awamiri l'Qur'an shari'aji Qur'an e jamiroje mum e kaɗoje mum woni ko arata e yeesande julɓe hande ko dennabo onon mbiya inde joni noon Allah wi ko ñande jeeɗiɗi yo akal walata yowma sabi'i nelaɗo wi cukalel ɗin te ko ñande jeeɗiɗi onen noon kalden Allah tan enen honi ñalawma inneten jami joni noon enen Allah no mbadduɗen enen fof fuurade no jerete enen hono mbadduɗen Allah nawi walla enen nawi enen nawi miren Allah siginen min goppata koreji amen goppata ɗum noon joni noon oɗo aya sa ruttitima hemba a ƴewtima mbo tigi a waɗimo pratique ni a ƴeewimo a irti haɗa wawi yondinade e Qur'an ɗo tan fade yi hadisin hol saria hol yamirore hol haɗore hol yidde hol sohloyel hakkude ma e joomi caggal de Qur'an a waɗi ko kanɗa rewde sabu subhanahu wa taala oɗo aya Qur'an hadith Muhammad sallallahu alaihi wasallam nelaɗo wi la yuminu ahadukum hatta yakunu hawahu tabi'an lima jiitu bi hay goto mon jaɓantake ko juul so wona yiddoyel mum sukki ko gaddumi ko hay goto mon wona la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilay nelaɗo wi hay goto Allah jaɓanta dina mum sona min nelaɗo mi ɓurana ɗum min nafsihi e hoore e ɓiyum e baamum e yummum e leñol mum tout hono ko Qur'an wiyen la tajidu qawman yuminuna billahi wal yawmil akhir yuhadduna man hada Allah wa rasulahu walaw kanu aba'ahum a dañata jaɓɓe Allah mum ɓe peccuma e babiraɓe mumen sa wi tan ɓe mbaɗat ko ɗon kala tawtuɗo baaba mum tawti leñol mum tawti bolonda mum kañum wona mama wona Qur'an wini ɗum noon fadi ayi hadisin ba'dahu yu'min ko kam eɗen ɗo mbawno wadde conférence wona bismillahi rrahmani rrahim subhanahu wa taala wi Allah wi ya Muhammad hal ko gonga ata ari alal insani ɓi adama goram hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura Allah wi ya Muhammad hal oɗo bimana ko gonga bimana qad ko gonga ata ari alal insani e dow neɗɗo kala hinum waktu zaman min addahre oɗo aduna lam yakun ɓi adama wonani shay'an hunde mazkuran andade siftortede haalatede tawi neɗɗo ala aduna o yeehi ha waɗatti welede ɓi adama yaɓɓade dow ndi leydi kono ya Muhammadu ɗe jami ha jinmi yo ɓi adama woni ɗo
Allah wi siko tawi en ƴeewi oɗo aaya yani bi adama wonani ɓandu fortilandu yani turaban wa tinan neɗɗo nder wonno ko leydi ko loopal ko ɓakkere la yuskar hay goto anda ɗum wala yurab wala yadri ma ismu o anda no wiyete o anda ko muuya e makko summa nufika fihi ruh fa sara madkura caggal ɗum mbanmi ɗum fittandu ɗum taki oɗo aya si en ƴeewimo hono no ulama en fo mbi neɗɗo lam yujadu alal ardi illa bada halqiha bi ahqabil qalil caggal de leydi taga ha ƴuuti de mbi adama waɗa ndi ɗo leydi tawi leydi ndi onon juul ndi adino ko ndi huɓɓanno ñande ndi serte naange wona ɗo tan ndi wonno heɗe naange ko mbuuɗu gooto wonno haa ɓooyi tan leydi wiye naange teɗɗet naange woni ɗo tan leydi diiri tan toɓɓiɗo haa yettiɗo tan wi keng dari bela wona noon Allah wi yani leydi asman gonduno hunde wotere fafataknahuma ma Allah wi min pecci ɗum mi leydi min gaddi ɗum haa ɗo de arata nde ɗo ene wojji coy ene wayno makna oɗo mawɗo jaljallo ene wojji coy ene woni lew lew noon leydi adino wonde